weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to ndulumaji dembe to ndulumaji funeɓe to wudduru to sadela to keɗele to ali wuure to ali wuure to nabbaji ko on takkusan juula ha to nabbaji to ciloña to guijilon ko on takkusan juula ha to galle ceerno Aliou Thiam to Wourossogui ha to galle ceerno Sama Sa to Matame ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Mauritanie ko nogasi jeeɗiɗi tonnes tawi ko carotte mo moƴƴani a varié umminoɗo caggal leydi kañum tigui woni ko duppa seeɗa hanki o e nder Nouadhibou tawi kay teɓande ko koninkoɓe faggudu woni douane mo Nouadhibou kañum teɓino on marchandise mo moƴƴani to leydi Sénégal neɗɗo gadano kay jiitaɗo gonduɗo e rafi biyeteɗo impox walla variole des singes woni ngappatti wandu yitama e nder leydi he to leydi Mali Cukela Kokola Mayga gonnoɗo hoore jagorɗe leydi ndi caggal kay nde waɗi balɗe mum jeegom tawi ko en garde à vue o ɓendinama to kaso mawɗo caggal nde o daari yeeso juge omona tigui kaso mawɗo mo Bamako mo fadi ñawore makko kedde Afrique ma en ketto Alassane Oumar Mbodj habruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Espagne to leydi Ukraine to leydi Russie to Canada to Mexique to Corée du Nord ha to Corée du Sud kala bisimilla mone ketki hotondirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrome dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yaramɓe rewɓe wonduɓe gorko seydani sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safraɓe en worɓe usraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe leese fiɗaɓe kala e on fannu mo jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi wiyete hen fannu goto wiyete ko meeɗi moosa fannu keddiɗo wiyete ko yedde ƴeewa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji hay sinno prostate ma koko ɓuɗno ala ko heddi so wonano opéré so jokkodiri joni joni docteur eɓe ma mbima hol o safare mo ƴettuɗa gorko mo melga wuuro jinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac ma no fotirno kala so tawi on jokkodiri balle tati batta ñamde batta yarde kala ko goppunoɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balle tati on ɓurodirta ɗon mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji hewɓe mbaɗi audioji kolleri tigui guila jokkodiri e makko keeɓira ha mumen guila e paralyse noɓe ne keddino e nder cuuɗi mbatti yaade haajuji men guila ɓe ustoronoɓe gorago ha laaɓi jippinoɓe leece kala kolleri e oɗo saaha joni ene mbiya tigui alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko WhatsApp ko numéro appel mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon migni ko no wiye Abdoulaye Diallo numéro mum mbatta ko 00 221 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott tawi ɗon ɓi ko no wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde o numéro mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ko newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade ceerno Amadou Tidiane Diallo tare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala
gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamirɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isman Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto marsi bu beesa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam ƴettude kaɓuruji mon e ɗemgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo nogas e nayyi lewru juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi habruji mon e ɗemgal pular e sawte he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nate ɓosojo ko mini men sehil men Saydou Abouba hono mbiru ne gardidi kabruji men pudorɗen ko to leydi Mauritanie noon e nder région de Gorgol e nder département mo Lixeɓe Gorgol oɗo saaha kala woni toon ko tournoi tawi ko tournoi fugu koyngel mo ɓe wadde kay kala hitande kay so yeehi ha oɗo saaha joni ko fati gurte e ñalawma hanki o noon tournoi fuɗɗi tigui ko toon to wiyete commune mo Biccungal commune mo Biccungal noon tawi kadi yettini ɗo hennene communiqué o ko musidɗo men Mohamed Moussa Sabbar kañum woni hoore jeunesse mo wuro Sabbar mo holliri tigui wonde ko ñalawma hanki o koye fuɗɗima toon tawi ko ndiɗo kuberi moɓe mbiyata coupe du maire tawi ko maire coupe du maire commune mo Biccungal ko équipe aji jeeɗiɗi noon walla équipe aji jeegom kañumen tigui woni ɗaftodiroɓe ndiɗon kuberi ɗin équipe aji jeegom noon ɗina goni équipe biteɗo FC Sabbar 1 wondude Sabbar 2 e Biccungal 1 e Biccungal T wondude e Toumeyat wondude e La Houda ko ɗiɗo équipe aji jeegom kañumen ɗaftodirta so ɗiɗo équipe aji jeegom ko aseta hanki on nogas e tati lewru août ko nden tigui wonno coup d'envoi puɗɗugol kuberi ndi woni tournoi o tawi kadi ko match d'ouverture o ko hakkude oɗo kippu biteɗo FC Sabbar 1 kañum tigui ɗaftodiranno e Biccungal D FC Sabbar A noon ko kañum tigui logguiɓe loggi ɗiɗi contre 1 woni début an Biccungal heeɓi ko loggol gotol FC Sabbar 1 heeɓi loggi ɗiɗi on paami tigui wonde ñalawma hanki o match aseta hanki o ko FC Sabbar 1 kañum tigui heeɓi victoire o ine tawtora noon match d'ouverture o hono maire commune o biteɗo Cheikh Woul Memvoa wondude inspecteur départemental de la jeunesse et des sports Mohamed Marega wondude joom wuro ngo
wuro Sabbara biteɗo Moussa Modi Sabbara wondide biteɗo Oumara Haruna Kane e Ibrahima Abdoulaye Sabbara ɗiɗo kala ko notable uji e nder wuro Sabbara e wondude ɓesguji Sabbarnaɓe kala e guure tariɗe kala mbawi yaltude tigui e notitade hen siftinde on noon commune Piccungal tawate ko nder département de Lixeyba Gorgol eɗen mbiya tan sukaɓe yo tinno mbatta hakkillaji men no fewi e ɗiɗo kuuɓeji tournoi ji ɗi ɓe tinno tigui ɓe mbasa wasa wadde hareeli wasa wadde liggeyaji ɓe mbaɗa tigui ko wiyete tigui taw ko fijirde jaleɗe wona hakkude mabɓe matchuji ɗi puɗɗo e dow jaam ɗi gasa e dow jaam beele kadi mawɓeɓe e kala hitande ne mbawa tigui jogade coftal kay ɗoftude sukaɓeɓe ko fati e kuuɓeji ɗi ko fati e ɗiɗon tournoi ji ɗiɗon matchuji kono en teska yoga e nokkuji kay kala hitande walla kala matchuji ene teska ene heewi addude kareeli e fitinaji kala ɗum noon eɗen mbiya tan sukaɓe yo gandu wona ɗum woni fandare ɗiɗo tournoi ji juɓɓinteɗi e kala hitande e nder guure men ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen ta leydi Mauritanie laabi leydi Mauritanie ne jokki ha joni yoɓade pittali yoga e yimɓe accident kadi tawi koye accident mus noon waɗi dow lawol hakkude Agjusta faade Atara ɗum ko aseta hanki o nogas e tati lewru août 2025 waɗi noon neɗɗo goto basɗo hen fittande mum waɗi kadi yimɓe tato barmuɓe hen tawi kadi ko barmande musɗe no fewi oto mabɓe o noon felmoridiri tigui koye oto goɗɗo tawi koye darinoɗo e dow lawol basɗo hen fittande mum noon ko suka tokos woni ko kurka kañum wasi hen fittande mum barmuɓe tato ɓen e taskama ene tampino fewi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jen ha toon to Nouadhibou koni koɓe faggudu ɓe Nouadhibou woni douane Nouadhibou mbaɗi supervisé aseta hanki o ko wiyete incinération woni tigui duppugol no gas jeeɗiɗi tonnes tawi ko carotte avarié carotte mo moƴƴani cuytuɗo umoriɗo caggal leydi umori caggal leydi o ari koye conteneur uji tawi ko conteneur mo 40 pieds capanɗe 4 pieds conteneur ha wi Daka oɗon carotte ene tawe makko noon ujunnaji ɗiɗi temedde jeeɗiɗi sac pompiteɗa tawi foof ko pompiteur uji ɗi moƴƴani baɗɗi avarié nden analyse uji noon wittoji mbaɗama e ɗiɗon pompiteɗa tawama tigui koɗi badɗi avarié ɗi moƴƴani eɗi mbawi ñawnude kala neɗɗo ñamde ɗum ko ɗum saabi noon laamu ngu fawi hen junggo mum ɗi duppa autorité ji hewɗi noon mbawi tawtorede duppurgol oɗon marchandise ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen biteɗo Bakrine Woul Ahmed Ghali kañum woni responsable lutte contre la fraude au niveau de l'exploitation agricole de Toujinina woni tigui goto e haɓatoɓe kay ko fati ɓurɗine gurgal ngal uji toon to SNDE o joofima feɗeɗi noon biteɗo Yaqouba Woul Haddemina kañum woni directeur commercial de la SNDE o joofi on feɗeɗi noon ko wonde wujji waɗi détourné fodde capanɗe 6.1 million tawi ko halis guya e limore hinde nde o wujji halis o noon koye saaha tigui o waɗatno transfert halis o to trésor public taw ko fati jobgol facture aji e jobgol gollotoɓe o holliri noon wonde enquête tawi ko enquête kay baɗanoɗo e nder lewru juin e nder lewru juillet e lewru août kay tawi kadi ko inspection générale de la société o département commercial kolliri tigui wonde Woul Haddemina ene détourné kay capanɗe 6.1 million tawi ko halis uggoya o waɗi haalande no baƴini kabaru o noon koye hello makko Facebook ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gardiɗo catal Tazour hono Cheikh Woul Badda o waɗi inauguré ñande aljuma ɓennuɗo o dispensaire waɗi inauguré dispensaire keso pula jaaduɗo e jamanu tawi ko Tazour mahi ɗum to wuuro witego wuuro witego Lemteyina tawtego e nder commune mo Boutal Haya e nder Mouqata de Erkiza o holliri noon o holliri kadi wonde ɓoyata ma Tazour ma toon ko wiyete internat ɗum noon koto sukaɓe tawi ko janggoɓe école aji tawi kadi ko sukaɓe ɓurɓe garɗude woni les meilleurs élèves tawto mbawata jaɓɓede kala saaha kay ene mbawa wattade ɗon e haccitade ɗon hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen selila halfinaɓe ko fati riwdade magol pont tawi ko pont hakkude Rosso Mauritanie e Rosso Sénégal woni pont tigui jokkodiri waɗeɗo leydi ɗiɗi on ɗum noon ɓen commission noon mbawi tigui ñande alkamisa 21 lewru août gonɗen ɗum ɓe joddima batu noon e gouverneur tawi ko gouverneur Montaradja biteɗo Ahmedou Woula Sidi Ebba wonno mujibu batu ngu noon ko yidde andude kay hol kay ko tardini ko fate mahagol ɗin annexe uji tawi ko annexe uji pont to banggue leydi Mauritanie eteɓe kolliri tawi ko to banggue caggal tipputo woni caggal maayo o to banggue kay teskama annexe uji ɗi kala to banggue leydi Sénégal e wayno golle mum gasi ha laaɓi holko saabi to Mauritanie gam golle ɗe suwa fuɗɗade saka tigui golle ɗe gasa gouverneur noon
holliri tigi wonde tardinno kay tardinno golle ɗe koko wiyete procédure administrative woni tigi koto banggue administration laamo ga ko toon tigi tarduno o wi noon dendagal procédure aji ɗi kala ene wayno hibbi ha laaɓi gasi ɓoyata golle ɗe ma ummane ko ɓuuri yawde e yaccade siftinde noon golle ko fate annexe uji ɗaminiɗi mahede kay to banggue Mauritanie ga tawi ko annexe uji point o ene tawe hen noon gare routiére magol gare routiére woni tigi garage mawɗo no fewi ene tawe hen kadi magol ko wiyete jeere municipal woni jeere municipal wonde tigi e magol e ɓeydugol kay réseau tawi ko réseau ndiyam wonande kay ɓen egginanoɓe e nokkuji kay to pont o forto rewde kay egginnoɓe ne dirtinani nawta nokkuji goɗɗi ha réseau tigi ndiyam wawa nede jomumen hano hannirta ni ene tawi hen kadi mahagol stade tawi kadi ko complexe sportive e mahagol centre de formation woni nokku kay to sukaɓe rewɓe tawi ko rosnaɓe kebleten e fannu kay wasam gollade fannu kay haɓade wasam gollade tawi on centre noon ɓe keblete hen koko fati e domaine ñotol nana gouverneur o noon holiri wonde haalisaji kay tambotoɗe ɗena gollede kala eɗo saaha joni ko banque haalisaji ɗi ummortoti koye banque européenne wondude e banque africain développement o holiri kadi wonde ɗen koppereje kala eɗo saaha joni koko paari nana jooɗi ala ko heddi tan so wona ɓoyata société halfinaɓe ɗen golle ummono golle mumen kala o holiri kadi wonde golle ɗe laamu ngu haalde mabɓe kay wonde golle ɗe tigui ene mbawa hibbude e nder délai moɓe kaldi o woni tigui ko ɓurata lebbi sappo e ɗiɗi ine tawtora batu ngu ɗon hono hakima Rosso biteɗo Wula Mohamed Vala wondude e meeɗa commune de Rosso biteɗo Bamba Wula Darmane wondude délégué régional du ministère de l'habitat biteɗo Lakdaf Wula Eli Mawlud ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen accident kulɓiniɗo Allah ɓuuri hulɓinade waɗi tigui e dow lawol hakkude Nouakchott faade Rosso to kilométre 30 waɗɗani Nouakchott to tolno wuuro e witengo wuuro witengo Esdeira waɗi tigui barmuɓe hen hewɓe no fewi hay sinno kay hay goto mayani hen kono teskama kam yimɓe gañiɓe ene tampi sanne ambulance uji nayyi noon gaari toon ɓoftude kay ɓen barmuɓe hen nawdeɓe kay sardeɓe nder dispense walla hôpital uji tawteɗi e nder Nouakchott wuuro lamorgo Guendi Mauritanie ha joni habruji men demgal pular sono mbima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena leydi Sénégal yen ha to toon to Touba noon ɓesgu Serigne Fallou Mbacké e gardogol Serigne Abbo Baraka Mbacké e tawtorede kadi Serigne Ahmadou Serigne Ahmadou Rafahi ɓe gaari tigui toon to Touba juurade khalifa général des Mourides o hono khalifa général des Mourides hono Serigne Mountaga Mbacké ɓe garani juuɗe mehe noon tawi kadi ɓe gaari ko yettinde tigui adda e mabɓe ko mbiyata adiya o noon ko temedde tati capanɗe jeegom e joyi million tawi ko franc CFA woni 365 millions franc CFA ɓe kolliri ko adiya mabɓe faade khalifa o tawi kadi ko faade golle faade tigui e juma mawka kan toon to Touba tawi kadi ko golle ko fate yidde garditinde e ɓeydude kaɗona juma tawate ka toon to Touba khalifa o noon holliri hen weltare mum mawde no fewi o holliri kadi wonde ɓe golle baɗini kay so tawi ko ɓesgu biteɗo Serigne Fallou Mbacké so waɗi ɗeɗo gueɗe baɗini ɗum ɗon kanko hawatamo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen rafi biteɗo mpox walla tigui ɓe hen mbiya variole de singe ko rafi tigui tawi jawɗo rabde kadi joɓotoɗo pitali o yitama neɗɗo gadam noon gonduɗe e rafi o yitama aljuma hanki o nogas ɗiɗi nogas tati lewru août yitama ñande cianki ñande aljuma nogas ɗiɗi lewru août gonɗen ɗum e wiide jagorgal kalfinade ko fate cellal aate tawaɗo rafi o noon hollirama tigui ko koɗo wona jibinande leydi ndi ɓoyanti ko naati leydi Sénégal saabu ko ñande sappo e jeenayyi e lewru août ko nden tigui o yettuno leydi Sénégal e oɗo saaha joni omona entirto hôpital mo Fann ɗum ko guila ñande nogas e goho lewru août ko guila nden tigui caggal kay nde heeɓi ɗen maale o adda toon to hôpital on nden noon ɓe joguima fayre ko nden tigui prélèvement waɗa e ƴiƴam makko nawa tigui waɗoya tigui ko wiyete wittoji résultat ji ɗi noon kolliri tigui ñande aljuma ɓennuɗo nde wonde tigui e jaati ko oɗo rafi biteɗo mpox walla mbiɗuma variole de singe ko ɗum tigui woni ko wondi e jaati
hollirama noon e oɗo saaha joni o mona waɗa ala quarantaine woni tigui o mona joña tawi ala yettoɓe mo so wona doctoreɓe état makko kadi doctoreɓe kolliri wonde état makko ko stable woni tigui état makko kay hay sinno ustaki kam ala ko ɓeydi hen haydara ko stable e oɗo saaha joni kadi ɓe jogui jorto moƴƴo kay ma wawi hebde cellal makko hano hannirta ni ministre diagogal ngal noon holliri wonde kay yamiri kala peeje kay nde ƴettete tawi ko peeje ɓuttino fewi nde ƴettete kay wawde handade rafi o hadde rafi o sarade e nder leydi he eɓe ero noon dendagal yimɓeɓe kala kay teskiɗo hoore mum mo famani hoore mum jiɗɗo jiiɗo kay ko fati e uube tawi kadi ne wonde fièvre musɗo no fewi nde dogata ko ɓuuri yawde e yaccade yetto tigui e nder cuuɗi cafrirɗi ha joni ko leydi Sénégal kadi ɗen aseta hanki o sanga wendoga ko accident musɗo waɗi e dow lawol Louga faade toon to Saint-Louis toon wuuro witengo Mansara ko mini car goto mo hinde Cheikhou Chérifou marque Toyota umminoɗo tigui to Dakar ene yaɓani to Matam kañum tigui sokkodiri e mini kara goɗɗo mo hinde kañumne Cheikhou Chérifou tawi ko marque Yasim ko kanƴe ɗiɗi mbawi felmodirde bilan noon ko keɓɗen hen ko 17 neɗɗo barmuɓe hen hay goto noon mayani hen kono barmuɓe kewi no fewi 17 neɗɗo barmi hen barmuɓe kala noon nawama to hôpital régional Amadou Sakhira Mbaye mo Louga ko sapeur pompier en gari toon ɓoftiɓe ko ɓuuri yawde e yaccade gendarmerie kadi udditi hen enquête mum beele ne anda kay holko saabi oɗo accident ha joni ko leydi Sénégal ha joni habruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jen ha to Fanayi ñande jamma nogasi goo ene ñande jamma nogasi goo ene wiyata subaka ene wiyata kay ha ñen jamma nogasi goo ha subaka nogasi ɗiɗi aljuma lewru août gonɗen ɗum nomo gonɗen ɗum commune mo Fanayi kay e tawateɗo e nder département de Podor mbawi tigui hebde ndiyam tawi ko toɓoji kewɗi ndiyam no fewi jaaduɗi e yoleru tawi kadi ko toɓoji ɗi gardi koye hendu mawdu no fewi hay goto mayani hen kono kam matériel kewɗo tilfima hen dammiri hewde kadi teskama tilfima hen tewɓe noon hayde on jamma noon hewɓe kay toon to Fanayi mbali tigui jamma cofel e kalubam bilan noon mo yimɓe wuuro ngo kolliri kay wonde capanɗe jeenayyi dambowol hakkude beyi kay e baali ko ɗum woni tigui ko tilfi hen tawi foof yaade koye wuraji wonde kadi guese kewɗe kadi jolima toon to guese kewɗe kadi jolima hen to nokku biteɗo to nokku biteɗo takki toon kalasuji joyyi kay e école mabɓe zengue mum kay yaadi e hendu otoji kewɗi kay otoji tigui teskama tigui kewɗi jaadi tigui te mbiɗen on école noon ɓe kalasuji joyyi kay toluji mum woni zengueji mum mbawi tigui yaadude e tigui e hendu autorité ji Fanayi noon ardiɓe aadaji kala ɓe erima laamu ngu kay nde faaboto Fanayi ko taari ɗum ko ɓuuri yawde e yaccade saabu oɗo saaha joni hewɓe kay nan toon ngala koɗatde ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen accident kulɓiniɗo waɗi jamma aset hanki sanga 20 heures woni 8 heures jamma to corniche west woni tagui hirɗaki corniche west mo Dakar ko oto noon oto ummi dow lawol tigui ummite teɓɓiti e nder maayo gueji ngo Allah noon Allah e bawɗi mum noon hay goto mayani hen hay goto kadi gañani hen dendagal wonnoɓe oto kala ɓe mbawi hebde fartanga yaltude oto o ko adi ko oto o ne debboya e nder maayo ngo koninkoɓe faabu noon notitima hen accident ko ɓuuri yawde saabu ko on jamma tawi ɓe mbawi notitade hen kay ɓe mbawi kadi yaltinde oto o kañum foof e luggidde haɗani kay ɓe mbawi habbude oto o ɓe remorque ɗum ha yalti dow e oɗo saaha joni noon teskama hay goto wasani hen fittande mum hay goto kadi ala tigui gañiɗo hen ha joni habruji men demgal Pulaar to leydi Mali sirmum to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen cugel kokkola mayga kañum wonno hoore jaggoɗe laamu sabbonu leydi Mali ina tawe oɗo saaha joni e nder kaso mawɗo mo Bamako guila ñande talata ɓennuɗo 19 lewru août 2025 siftinde on noon guila ñande 12 lewru août guila nden kay ko nanggano o waɗa tigui ko wiyete kaso tawi koye mbadi garde à vue o waɗi toon balɗe jeegom noon téléphone ngaji makko foof ne tetta kadi hay goto yettata ko mom omo haɗa kala visite ñande talata 19 lewru août noon sanga 8 heures subaka tawi ɓe nayimo o darima yeeso juge tawi ko toon to cour suprême kanko yimɓe jeetato wonɓe kay ɓe o tumda ko fate bordingol ngalluji leydi ndi fodde waktuji joyi noon kanko Cukkela Kokkola Mayga omo hucciniri tigui e juge o caggal ɗum noon juge o yamiri tigui tawi tigui e holliri kay wonde ko tuma foof ne tawa e makko
juge on namdima noon nde watte ko wiite mandat de dépôt woni tigui nde nawate toon to kaso o sogue toon mbaɗi mandat de dépôt ko adi kay ko ñawore makko ene ummane hono avocat makko noon biteɗo Cheikh Oumar Konaré o wi tigui wonde cukkela kokola mayga holliri tigui wonde hulani hen maññani hen andi kadi ko tuma ko kala haydara ala ko wodi hen kadi cukkel kokola mayga holliri tigui wonde ɗum ɗo bettani ɗum saabu neɗɗo dawrugol kay gueɗe ɗiɗi jombani ɗum woni kaso walla ware ɗeɗo gueɗe ɗiɗi kala ala ko jombi e wonande neɗɗo dawrugol ha joni ko leydi Mali kettoɗen opération molanteɗo Allah tawi ko peccirgol guura waɗi ñande nogasi ɗiɗi e ñande nogasi ɗiɗi e aseta hanki nogasi tati lewru août nokku mo ɓe mbiyata loppama ko bam noon mo kabara e gardagol tiyo ardi commissariat à la sécurité alimentaire woni CSSA wondude e programme alimentaire mondial woni PAM délégation laamu timmuɗo noon e gardagol ministre Redouane Aga Mohamed Ali mbawi tigui tawtorede peccirgol toon oɗo céréal tawi tigui ko guura kewɗi no fewi tawi kadi koye ɓe ndewni ɗum koye juuɗe ɗiɗo gouverneur uji région ngaji ɗi woni gouverneur région de Tombouctou wondude gouverneur région mo tawtoni koye juuɗe mumen oɗo céréal kay woni kaɗo guura woni ko rewna e juuɗe mabɓe faade population ɗiɗon région ngaji ɗi e oɗo saaha musto no fewi woni ko wiyete période de soudure ujunnaje ɗiɗi e temedere sappo e ɗiɗi tonnes céréal ɗum noon heeride ɗum ko région de Tombouctou ujunnaje ɗiɗi tonnes fayi koye région de tawtoni CSA noon woni tigui commissariat sécurité alimentaire et PAM woni programme alimentaire mondial ɓe kolliri tigui wonde ɓe paari kay wadde doole mabɓe ɗe ponno kay ɗoftude ɓesgu Mali kay ha serta tigui haɓade ko fate e heege woni tigui haɓanade kay ko fati e heege ha tinti noon e oɗo saaha tawi ko saaha musno fewi woni ko mbiyata période de soudure ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jamboɗen ko musidɗo men sehli men Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama en calmitima Gali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayaw TV kaɓuri min ɓuuri temtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗorɗen ko leydi Côte d'Ivoire toon dey ene wayno ɓe ciftini tan ɓe mbi wonde so tawi neɗɗo ɗo ardo leydi ndi alay saago o tuɗɗete ko duuɓi 5 taw noon kadi koye e nder touruji ɗiɗi ɓe mbaɗata ɗum neɗɗo wayno taw premier tour deuxiéme tour ɗum noon ko ɗen gueɗe ɗiɗi poti mahade e nder haqqillaji mabɓe noɓe mbiri Burkina Faso toon de ene wayno oɗo mbiyeten ko Alain Christophe Traoré kanko de o wawi taw kadi ko wirnede ñande atatare nogas e tati lewru juko ujunaji ɗe nogas e 5 toon to Burkina Faso won caggal balɗe tati aɓe gone kay wawde kadi ruttudemo oɗon teddungal kanko noon o ɓurno andudede ko pseudonyme taw kadi ko Alino Faso kanko noon ene wayno o ruttuto e joomi ko guila nogas e 4 lewru taw ko juillet taw kadi ɗo sokono toon to Côte d'Ivoire Guinée Conakry ene wayno taw kadi ko laamu ngu kanko de wawi wonde kadi kañumne yowde woni ɗin landaji ɓurɗi mantinde tawno ɗe jeeya e ɗin landaji taw ko on mennoɗo taw kadi ko ardade kono jagorde mabɓe kaw kadi ko on woni taw kadi ko ex président Alpha Condé ɗum noon ko kanko ardi wona e ɗin wona ka ɗi landaji joɓaɗi fodde balɗe 90 enen gandi kamɓene ɓe goni koye yidde heɓanade ɗum noon taw ko wuroji ɓe garuji ɗi ɗum noon ko fati ko addi référendum mabɓe o ɗum noon ɓe mbawi kadi wiide wonde taw kadi ko ñande asatare ɗum ɗo wonande kadi taw ko agence taw ko FP ɗum no wi wonde ko ɗiɗo landaji mbawi wono yowede fodde balɗe 90 ɗum noon ko adi kay référendum mabɓe moɓe mbaɗata 21 lewru septembre ujunaji ɗiɗi e 25 toon to RDC Congo toon ne dey ene wayno hono ko fatti noon ɗum noon hakkude taw ko goomu taw ko deƴƴal woni ma waw kadi rendi
ñande aljumare nokasi go lewru jugu ina ina nokasi e joyi toon to New York e ngal ɗon ngal pettinal noon ko wawde kadi wiide wonde ene wawa kadi yaade kadi woni on maslaha hakkude kisata e Kigali kono noon ɗo kono kadi ko leyɗele honde ɗo Amérique wi wonde e kala saaha wonde leydi hono France eɗa naata e won eɗon e gueɗe ko wayni ɗum noon ko amo wiyata wonde ko leydi France kañum kala ɗo hunde dillere woni kañum yiiɗi kadi kañumne ko nadde e ɗen gueɗe mbaɗe niyete Ghali Abouba ko ɗum de tonnguɗen e dongre Afrique e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandogo ngam weltare Ayawu TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to Modiane ha to galle Samassa ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK Nouakchott ha to galle makko Daril Barka ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll e ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓeɗi koto leydi Espagne paadina nguleki cattuki ko hen umma kay feera yiyede ko ɗum tigui woni ko teska e nder balle sappo e jeegom garwaniɗe kay nduɗo lewru uta ndu gonɗen ko balle gulɗe jaw kay musɗe e nder leydi Espagne ɓe kolliri tigui hono kiiɗo nguleki kay hay nguleki ɗi kemno hitande lewru juillet 2022 hay kina nguleki kay yettaki to kiiɗo nguleki kaki yetti woni tigui ko température mabɓe e record ɗi hono mum meeɗa feera yiide e nder leydi he koto leydi Ukraine paaden armée leydi Ukraine ɓe kolliri tigui wonde ɓe tetti guure tati tigui tawi ko guure mabɓe gonnoɗe e juuɗe koninkoɓe leydi Russie ɗum koye nder région mo Donetsk ɗen guure noon woni tigui ngoɗo wuuro witengo Maykalvika e wuuro wongo ne wiye Zeleni Gay e wongo ngo wiyete ko Volodymyska ko ɗeɗo guure tati woni ɗiɓe tetti oɗo saaha joni e wiide mabɓe e juuɗe koninkoɓe leydi Russie ha joni ko leydi Russie e Ukraine keddoɗen laamu leydi Ukraine e laamu leydi Russie ɓe mbaɗi tigui gossodiral hay sinno ko gossodiral haaɗi haɗa hakkude kay ɓe wiyeteɓe prisonnier ji de guerre woni tigui militaire uji nangganoɓe kay e nder guerre to banggue ɗiɗi kala banggue hen kala walla mbiyen leydi hen kala ɗacciti 150 prisonnier tawi ko koninkoɓe woni militaire uji ɓilnoɓe juuɗe mum on paami leydi Russie ɗacciti 150 e jeegom prisonnier kono noon kadi leydi Ukraine kañum ɗacciti 150 e jeegom prisonnier tawi foof ko prisonnier ji de guerre koto leydi Canada paaden hoore jagode leydi Canada biteɗo Marc Carney yettima aleda hande o nogas e nayyi lewru jugo toon to Kiev kañum woni lamorgo leydi Ukraine addimo to noon ko tawtorede kay fedde woni manditare fedde l'indépendance leydi Ukraine ko aleda hande nogas e nayyi lewru to woni manditare mabɓe jeytari hoore mabɓe hoorejo jeytari hoorejo leydi jeytade kay leydi ndi hoorejo leydi Ukraine noon holliri tigui weltare mum mawde no feewi kono leydi Mexique paaden toɓoji kewɗi ndiyam tawi kadi ko jaaduɗo e yoolayu tawa ene teska tigui e nder hakkude leydi Mexique ha tenti e ngoɗo wuuro witego Guetaro yimɓe ɗiɗi noon mbasi hen pittali men ɗiɗo kala noon ɗo jaaduno koye wuraji e wameji goskiji mabɓe jiitama koto Corée du Nord paaden Kim Jong Il kañum woni hoorejo Corée du Nord o waɗi no heewadde kala saaha asata hanki o kadi no gas e tati lewru uta o aynima tigui missilaji ɗiɗi kessi pula tawi kadi ɓoyani ko pewna nder leydi he e mbadi tigui ƴewnil woni essai ɗina missilaji noon mbiyete tigui ko missilaji de défense aérienne weddugol ngol noon mbiɗen koye mbadi ƴewgol ngol woni essai koto Corée du Sud paaden aɗa hande o procureur sud coréen waɗi tigui en mandat d'arrêt woni kala so yeeyo nangue o tongue wartire contre kay on gonnoɗo hoore jagoɗɗe leydi mabɓe biteɗo Handuka So o tuma noon ko wallude kay gonnoɗo hoorejo leydi ndi wadde tigui ko ɓe ɓennina ko wiyete loi martial mo yinno ɓennide nder leydi hoorejo leydi mabɓe mbaɗaɗo destitué woni ittaɗo e golle mum omo tuma kadi darade yeeso tribunal o fena yeeso tribunal ɗeɗo gueɗe ɗiɗi woni ko tuma e makko o waɗama ko wiyete mandat d'arrêt international woni kala to yiya yo tongue ha ɓiica o artire e juuɗe justice leydi Corée du Sud musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawtete ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba robiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodji nanguenen kaɓirɗe ha mbawa yiiden to banggue nate ɓosoje ko Saydou Abouba ñalawma janggo o so tawi ala ko faali ma en ketto musidɗo men sehil men Sar Abdoulaye Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on